en puɗɗorima inde Gueno en juude nulaɗo men korsuɗo nulaɗo men mo jamiɗen juule kala saaha en dunima jinnaɓe men ɓe sababu men godal men aduna en dunima dendagal ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en duuni dendagal mayɓe men mayɓe julɓe yo Allah yurmoɓe afoɓe yo Allah harnuɓe aljanna en dunima dendagal ɓe cellani ɓe hen tawteɓe cuuɗi cafrirɗi ɓe hen tawteɓe galleji mumen e rafiji mumen ne mbadde hen ummo jotto yo Allah addu jaam yo Allah addu cellal allahumma amin en dunima dendagal ɓe dumbaɓe ko ɓuuri en heeɗo takkaɓe ko toñaɓe ko tuumaɓe ko haɗaɓe miijoji mumen yo Allah dumbitɓe paata galleji mabɓe golleji mabɓe allahumma amin en dunima dendagal ɓesguji men wonɓe wuuro e wonɓe ladde en dunima diaspora men yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah waɗen ndiyan ko mum yo Allah uddiɗo on yo Allah rokkon jawdi ha heewa taw ko jawdi gandanɗa hoore maɗa gartori Allah rokkon miijoji wawde wadde investir leyɗele meɗen mbawon artude gollade leyɗele moɗon e leyɗele meɗen nde wonno mbaɗa heewiɗe ɗanniɗo ɓay kono teenoyɗo walla gubboyɗo ni so dañi foti ko artude waɗa investir e nder leydi muɗum saabu yoɗo saaha joni eɗen gandi leyɗele pop hakkillaji men ana keede hoɓɓe leyɗele pop hande hakkillaji mumen ana keede hoɓɓe diaspora men noon sofani alhamdulillahi rabbil alamina gueɗe payodinɗe golle payodinɗe eɓene mbaɗa e guure meɗen kala ko joofa ko joofiɗen e guure men tawata koɓe mbaɗi hen juuɗe mabɓe guila e magol école aji magol jamaji guila e gandanɗa hoore maɗa développement ji guure men forage uji e gueɗe kewɗe gandanɗa hoore maɗa laamu fonno wadde ɗe laamu fonno waɗande en ɓe teski laamu ngo waɗani eɓene daari eɓene mbaɗa alhamdulillahi rabbil alamina ko wona ɗum ko kadi ɓenen jonni fuutaji men saabu kala ɗanniɗo hande ɗo yiiɗi made meuble joɗɗo nder galle e wuuro mumen ɓe mbaɗa étage uji ɓe mbaɗa terrasse uji kala dañƴo ne yiiɗi sodde mobile woni auto adda e wuuro mumen alhamdulillah foof koye développement ji wuuro kala dañƴo yiiɗi wadde jardin guesa mawba e wuuro mum ene yiiɗi lorde leɗɗe e wuuro muɗum foof koye développement jeeya eɓene ñanti guure men eɓene cuuri gandanɗa hoore maɗa famille aji alhamdulillah noon yo Allah newnanɓe yo Allah danduɓe e bone lamɓe taw ko lamɓe toñoɓe lamɓe añɓe lamɓe hakkillaji men gone hoɓɓe yo Allah rokku laamuji ɗi ko hilni ko wona kamɓe ndeysan oɗo saaha jooɗi ɗanniyankoɓe men tawateɓe to Amérique tawateɓe Canada tawateɓe toon to Europe eɗen gandi ko jangol cattugol woni toon oɗo saaha joni ɓe hen ko jamma liggoto ɓe hen ummoto guila e wendoka jeeya ɗumen goram ne mbaɗi jaguetaji mumen rewɓe woɗɓe pop ene mbaɗi kawas ene mbaɗi ganguji ene jaaha e oɗo neige e oɗo glace ɓe hen e goni e ngol jangol ene jaaha aɗa ene kaala konuɗe ene jaltina curki jomum nande juuɗe kawje juuɗe muɗum ne waɗi nder jaguet mum ene ƴuri wawa hay hoynade Allah e jangol Allah e glace pop gandanɗa hoore maɗa ko gam haɓade basal gam riwtude basal e haɓade joote nder leyɗele men nder galleji babiraɓe mum yo Allah ayno on yo Allah reen ndeysan ko ɗum saabi ɗanniyanke ko dañi ko hay goto dañani ɗum ɗanniyanke tan dañi ɗanniɗo goppuɗo leydi mum goppuɗo galle bamum goppuɗo galle mum ene yeehi gandanɗa ma ƴewde ko dañi riwtude basal ko kañum tan dañi yaadinede walla yerodirede e baɗɗiɗo puccu mum walla ƴettude silla mum ene haɓoyde fi sabilillah jihadi fi sabilillah alhamdulillah sora men sofani yo Allah aynu yo Allah reen mbiyatan noon kadi kamɓe ɗe mbattata hakkillaji mabɓe no feewi e wonɓe cuuɗi ɓe e jooɗiɓe ɓe mbaɗa heewi wiide kala gonɗo e ɓuɓri yo andu wol jonni ɗumen nangue kala jooɗiɗo e ɓuɓri yo andu wol darni ɗumen nangue ɗum noon yo mbattu hakkillaɓe feewi eɗen ñaago Allah yo connexion moƴƴo pamodiral juruma won hakkude kamɓe wonɓe ladde ɓe e wonɓe wuuro ɓe wonɓe ladde ɓe jurmo wonɓe wuuro ɓe wonɓe wuuro ɓe kadi jurmo wonɓe ladde ɓe jurum foti wonde ko vice versa ko banggue ɗiɗi foof jurum foti wade kono gilli ni jurmoɗen ɓe an gonɗo ladde jurmo ala woɗo gonɗo wuuro jurmoɗamo an gonɗo wuuro ne jurmoɗa goɗɗo ladde o joɗɗa miijuɗa enen kam ko ñameten ɗo ko addane holno heɓirta ɗum wallahi ko kaɗɗo hoore makko ko kaɗɗo hoore makko belemma ko kaɗɗo hoore makko belemma saabu kala joɓeteɗo nogas hen sappo e joyyi wanjata ko ga neldata eɗen gandi hande galleji kewɗi hande e galle famille aji men natti remde wona jeeri wona waalo
hande fof mbaji koye ration ma lewru ma tan ration nelde jaha coodi hen ration mumen kono tinneɗen kadi mbaɗin gandanɗa homaɗe économie mbaɗa heewide événement ji bannoɗi ɗo hen 2019 woni covid 19 ene foti gandanɗa fertude guite yimɓe hewɓe no fewi ene foti fertude yimɓe guite yimɓe no fewi saabu 2019 eɗen gandi société kewɗi dartinoma mandaji kewɗi dartinoma walla wurnoɓe mandaji walla wurnoɓe tan gandanɗa homaɗe e mandaji walla wurnoɓe salaji en jii tampere mawde no fewi ɗum noon tinnoɗen so tawi aɗa jogui gonɗo ladde walla aɗa jogui hayso ko gonɗo e nder leydi maɗa ko ne jogui ration maɗa tinnoɗa so tawi gandanɗa homaɗa kala lewru maydu omo itta ujunnaje 50 omo nelda on kala lewru maydu omo itta temedde gandanɗa 50 ujunere walla omo itta temedere ujunere omo nelda on ko ration mon tinnoɗe so tawi ko 50 o neldata hayso ko ujunnaje 5 walla ujunnaje 6 walla ujunnaje 10 itten mbaɗen banggue joñen an mo ration arata junggo mo gérata ɗum neldo o temedere ujunere ƴeewen ñamde hen hay soko 80 ujunnaje noggas ɗe mbaɗen banggue joñen hay sen ndenananimo kanko neldo o ndenen koye meɗen hay sen ndenananimo kanko neldo o ndenanen koye meɗen saabu eɗen gandi eɗen fof no wawi arde hen kanko neldo o ne wawi taw holto liggotono ligguey makko ne wawi dartade omo wawi riwede omo wawi limogede omo wawi waɗede mise à pied ligguey ne wawi bonde ene wawi taw kayitaji jano liggortono joom kayitaji hefta kayitaji mum ene wawi wonata chômage fof ne wawi arde hen ɗum noon tinɗen so tawi gandanɗa homaɗa wona ko adda fof buɓɓen walla famille aji taw gandanɗa hoore maɗa ko addi ko oɗo sagata gorko ne ɗanno ɓe duggoyta ko ujunnaje 2 ñalawma fof ko ujunnaje 2 ɓe daña hande joni sagata gorko ɗanniɗo watta neldudeɓe ɓe ummo ujunnaje 2 paye ujunnaje 10 ɓe ummo ujunnaje 2 paye ujunnaje 10 ne moƴƴi waylude gurdam kono kadi taw jiida taw alda e bonande taw ne wondi e économie taw ene wondi e économie kala ko ala économie kala ko woni e bonande moƴƴani musidɓe tedduɓe tinnoɗen mbawen wadde gandanɗa waɗe économie tinnoɗen mbawen miijade janggo hoto ƴeewen hande tan hoto mbaɗen nos jaago waɗi nos jaago naɓe keeɓe foof ñamala ha laaɓa mbiye janggo kadi Allah addata ɗum noon mbawen moftude mbawen wadde économie ƴeewen wadde no sarkuleɓe mbaɗata ni sarkuleɓe sa woni ladde a woni France walla gonɗa foof aɗa nelda kala ko nelduɗa eɓe itta hen hunde ɓe mbaɗa banggue eɓe paggonoma codanma hen beyi codanma hen nayyi woda koɓe mbaɗama hen saaha hay terrain ɓe codanma hen saaha hay terrain eɓe codanma hen garta sa arti tawa gandanɗa homa holkoɓe pagganima walla holkoɓe moftanma holkoɓe ndendanma e kalis mo neldata o e kalis mo neldata o tawa holkoɓe pagganima hen holko ɓurɗo wadde fayida sa arti ko kamɓe jogoto gandanɗa hoore maɓe ɓe mbaɗanma koɗunko enen hande kala gartuɗo ɗanniyanke arti ko ma waɗa hirande walla ma waɗa bottari kadi hirande e bottari mbattadi an gartuɗo ɓuuri gandanɗa hoore maɓe jippiɗa ɓe ko kañumen mbaɗantuma ala ko an nanata junggo jiifa codoya gaari walla codoya dammol codoya maaro coda nebam mbaɗa bottari kotta hoore maɗa koɗo kay foti ko wattede ka koɗo hayso koye galle ma garɗa ka koɗo tinnoɗen jogoɗen gandanɗa hoore maɗa ɗin miijoji ko jomum neldata coden hay soko baali walla hay soko mbaalu e jawdi nehen so julde taske ari tawa en tampintamo wiide yo neldu en ko coɗɗen taske to coɗen jawdi taske layya taske tawa eɗen jogui so julde korka ari tawa eɗen jogui ko layiɗen kanko hoore makko so arti tawa gandanɗa eɗen jogui baali men eɗen jogui jawdi men wooda hen jawdi ittuɗen mbaɗanen mo hirande makko tawa en mbiyani yo yaltin ko ni poɗɗen wurdude jomum anda eɗen jurmi ɗum no mbimi ni jurum ko banggueji ɗi foof wonata jurum wata koɗo gilli yo won banggueji ɗi fof gonɗo ladde o jurmoɗa gonɗo wuuro jurmo an gonɗo ladde o saaha miijo oɗo kam kalis mo nelda holno heɓirta ɗum saaha miijo holno heɓirta oɗo kalis wallahi wol hen sagatam nan nelda mbaala ko lawƴiɗe kaake ha weeta wol hen mbaala ko gandanɗa hoore maɗa ko wadde serpillere ɓe hen mbaala ko ɓoftude ko luuɓi ɓe hen ƴettata koko teddi fof ala fof liggueji mo wattaki fof noon gandanɗa hoore maɗa ko gam haɓade basal gam añde jinna e mum walla añde jasde ɗum noon tinɗen so tawi jomum waɗi ɗum enen mbawi yurmade ɗum noon ko wadde gandanɗa économie ko addete ko wasa bonnede waɗe gestion moƴƴo mbaɗen économie tinɗen janngude économie wasde bonnude miijoɗen kadi gandanɗa hoore ma ko moftaten ko eɗen itta ujunnaje 10 eɗen mofta itta ujunnaje 5 eɗen mbaɗa banggue janggo e jaam so ration leeli arde
walla so naati chômage walla so riwama walla so ration arani tawa kam alhamdulillah rabbil alamin holko joguiɗen seeɗa eɗen mbawi gandanɗa mawɗa ƴestade hen kono hande galleji men kala le 5 neltoɓe le 5 le 5 so tawi manda arani ñamloyta le 5 tawi manda arani ɓe ñamloyta bidig soɓe ƴetti hen ration to toon mbattata ñamlade mbaɗa ha ration ara duuɓi sappo bidig on rokko ration lewru fo ɗon joɓa so tawi gandanɗa hoore ma ɗon ƴetti lewru ndun lewru ma yi on joɓani gaddi lewru ndu jomum ko ala ko wawa kuppat ha ñamaɗe wonde hunde yalta min ma ko mbaɗa rewe ga komi régle o ga ko patron wini rewi jiiɗi fe nan beeli ɗum noon anjeɗen caɗele anji on rupture tinnoɗen wawde wadde économie tinɗen wawde wadde économie no liggotoɗo gandanɗa hoore maɗa liggoto kala saaha ne joña hunde pour janggo jaam so sellani walla so riwama walla so yeehi retraite tan wawi wurde hen tinnoɗen enen wawde wadde gandanɗa hoore maɗa onon économie tinɗen wawde wadde jencude alhamdulillah eɗen jogui hande galleji jaaƴi galleji tan nane mbaɗa Sinthiane nane Sinthiane men fof ne waɗi galle jaaƴƴo robiŋaji nani hen boyli nani hen tinnoɗen gandanɗa hoore maɗa hoto mbiyen pop hande eɗen mbaso e manɗa mbimi ni hande waɗi galleji mbimi ndemata jeeri ndemata waalo mbatta parcelle aji hunde fof ma soode maaro ma soode nebam ma soode mbawrude ma soode ƴeewe nden ala ko sotte sowona gandanɗa ko mana mbawrude ration garo o ala soodata hen tan ko nebam en ndemata nebam soodata hen saaha ko tew walla liɗɗi kono gawri ko waɗa hirande en condi en maaro en pop en kewɗen ko remde ndemen ha yaaja mbaɗen paabi men neldo o so neldi gandanɗa hoore ma tawa ko neldata ko mbatten hen koko gueɗeli ko mbiɗen ɗo ko taw ko mbaru tan seeɗa kono ala hande fof ma soode hande hay condi wal galleji hande cooda ko sakuji condi ma cooda condi hay laalo hande ma soode nana ma soode ete waɗoɓe so yeeyoɓe nanaɓe haydara ala ko ɓuuri en jeeyo nana o waɗi ko palangel nder galle muɗum aɗa jogui galle aɗa jogui espace aɗa jogui galle jaaƴƴo tinno e galle ma hen waɗi hen palangel hay sino sa robino ndiyam saaha robine paaco aɗa sakka siwo ma saaha robine siwo o heewa ndiyam rufa ndiyam paacoɗo ɗam tawa fay koye palangel ma robine he tawi fay koye palangel ma nana he mo robine o fay palangel ma nana walla tawa nehiɗon gandanɗa hoore ma hay soko leggal kanjal gotal walla liɗon hay soko lekkel limon solle gandanɗa hoore maɗa ko codanɗa temedere walla temedde limon ñande foof ko tawa aɗa jogui lekkel ma limon aɗa itta hen kala nde lewru julde taske ari ko neldam ko nelde kalis layye tawa aɗa neehi mbalon ma hay soko mbalon ma ɗiɗon mburu keddotoɗo beddo hasuji beddeteɗi ɗi mbaalu dokka mbaalu maɗa jogui jawguel maɗa mbaalu ngu jibina janggo e jaam gandanɗa so julde ari tawa ɗon jogui ko coɗɗon layye to julde taske ari ɗo jogui mbaɗɗon layye non tinɗen to banggue wadde économie tinɗen to banggue wadde économie mi haalino e jewte ɓennuɗe to Afrique centrale mbimi mi yi gandanɗa homaɗa eɓe jogui banque yon tokson ɓe mbiyata ɗum ko microfinance ko agence uji tokosi ɗi laamu waɗi ko reconnaître ɗin agence uji mi yi mbimi mbaɗa wonduno e debbo goto debbo mbimi ŋerƴata ko haako koɓe mbiyata gandanɗa homaɗa fimbu ɓe jogui kakuli ɓe ŋerƴat ɗum ha sewa ɓe mbaddat ɗum koye tigui tigui degue mbaddat ɗum ɓe mbaɗa ɗum no sauce ni ko ɗum o yeeyata kala ñalawma omo versa temedde 4 e ngel ɗon banque yel o jogui kartal makko microfinance kartal makko o jogui kala ñalawma omo versa temedde 4 namdi momi noon mbimi ko versa temedde 4 ɗi ko woni ɗum o jogui carte makko o wi komo jogui ɓinguel makko gorel ne jangga école o yiiɗi ko gandanɗa mora préparé beele ɓinguel ngel ɗo e ngal heɓoyde baccalauréat so ngel heeɓi bac so tawi gandanɗa taw mo jogui kalis wawde neldude ngel so Allah hokki gurdam wawde neldude ngel caggal leydi ngel jokkoya jangde makko ayi ko jogade projet à long terme temedde 4 aɗa versa temedde 4 ñalawma fof aɗa versa temedde 4 ƴeew lewru holno fota ƴeew lewru tan balɗe sappo holno foti ƴeewa balɗe capantati ɗe holno fotata woni lewru ƴeewa hitande holno fotata omo jogui ngel ɗo ɓinguel janggowel gandanɗama école fondamental jarowel duuɓi jeegom duuɓi jeeɗiɗi ɗo e magguel wadde duuɓi supposons ɗo e duuɓi jeeɗiɗi walla duuɓi jeetati ɗi waɗata gandanɗa hoore maɗa école ha wawa heɓde baccalauréat makko holno fotata duuɓi à peu près duuɓi jeeɗiɗi ñalawma fof aɗa versa temedde 4 ko kalis ha waɗi leydi
ko kalisa wayde deyti be hen geeta ko jomum ne jogi tere mum ene versa temeddi wala temedere par nyalawma ene yidi rendinde ha woda ko woni wada hayso suudo hayso ko soda ma hen hayso suudo wala hayso suudo e salon ko peeje ko jogade ngandanda hoore maɗa projet à long terme enen noon caɗele men ko en ngala projet à long terme enen hunde fof jiɗen tan ko yo won ɗon ɗon kala ko wonta ɗon ɗon en jiiɗa kala ko ɓuurata hitande duuɓi ɗiɗi en mbawa muñde ɗum ɗum noon tinɗen fof koye peeje jeeya mbawen jogade peeje mbawen jogade projet ji à long terme mbawen wadde économie économie ko waɗa jogui tabele maɗa ko jeeyata tinno kala saaha yo wonko joñƴa hen jogoɗa projet sodde hen galle jogoɗa projet he maade hen galle ma jogoɗa hen projet jangguinde hen ɓesgu maɗa jangguinde hen sukaɓe maɗa non tinɗen to banggue jogade projet tinɗen to banggue jogade projet mbimi to banggue jogade juruma to banggue wawde wadde économie wona noon an joguiɗo salaire maɗa yooɓe e kala saaha an mbaɗowo business maɗa kala ñalawma holo keɓata e an gandanɗa maɗa jokki keɓowo mandat foof yo waw ko mbawɗa joñde wona ko ari fof dirke wona ko neɗɗo yimɓe fof ñaama ha laaɓa wiya janggo ko Allah jogui janggo ko Allah jogui janggo ko Allah jogui ɓe mbiyata neɗɗo aɗa jogui mata woni fo a heɓat gonga aɗa jogui mata woni fo a heɓat kono sababu ma dillini won histoire mawɗo goto kedden omo haala histoire ko sagata gorko goto o fintan o wi babiraɗo o wi baba makko baba min de mi fellitiɗo annati mbaɗa ƴeewoya ko dañmi pulaar heewide so jonde yaade suyonti jonde ko ayiba o yiɗi kanko no ɗannade wooda ko ƴeewoy ko dañi e ngan sanga noon walla ɗanne surtout sa omi walla tawi ko nokkuji gonɗa ko koyɗe jarta ha mbawa yettade to otoji wawi ƴettede babiraɗo wi no moƴƴi rokkimo duwaw yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah uddite o yeehi noon e nder ladde he o yeehi ha woɗɗi o tampi o jooɗi less lekki omo fofto to o jooɗi less lekki omo fofto ɗo hawyi boyi boyi noon maaro pittol koko nanngude ɗum walla holko boyi kam koyɗe mum ɗiɗɗi fof ne keli koyɗe ɗiɗi fof kene keli boyi o wawa dogde wawa raddude wawa haydara boyi ono tampi ene heeɗi o won less lekki omo yiya boyi o ndeysan juru makko woni boyi omo ndaara boyi o omo calcula e hakkille makko oɗo boyi holno ñamirta boyi wuuri koye koyɗe mum wuuri koye raddo ala ration ala ngana manda ala haydara oɗo boyi hande sellani koyɗe mum ne keli holno ñamirta holno dañirta ko yari omo jooɗi omo ndaara boyi o to jooɗi to ndaarata boyi o tan ha gandanɗa hoore maɗa ha mbarude takiri o soyni ne riddi lalla pele ha sawdi to boyi o woni ɗo ko ɗon mbarude takiri ndi feeri lalla ba yani mbarude taktaki ɗi woni lion o jiimi e lalla he ñaami ha reedu mo heewi woodi ko heddi ɗaccuɗon kedde sara boynaɗo ndaara kanko ne omo ndaara ha mbaɗo taktiki ndi yeehi ndin yeehi boynaru du ganduɗa ko ɓafi ene ɓafa wawa yaade ɓafata ene ɓafi ha yeddi kedde gandanɗa hoore maɗa lalla ñamaba ba ñaami ko heddi ko boynaru no ñaami kedde ɗe fof omo ndaara o gayni tan o rutti o faati baba makko o wi baba winama o wi baba mi haytiɗo annade o wiya o wi baba neɗɗo kala so woni ma arsumo taw ɗum ɗon ko neɗɗo wiyata ne ɗanno walla ni han ɗiwoya ko baba neɗɗo kala so woni arsuma ma tawɗon babiraɗo wi aha ko gonga ɗum de ko gonga kono kadi dillinde sababu o wi baba ko jiimi hande ko ɗum addani kam artu babiraɗo ko jiiɗa o haalani babiraɗo no yiiri oɗo boynotiro boynaru ni no mbaro taktakiri liddi lalla ba ha lalla ari sara boyɗo mbaron ñaami ha heddi o haalani babiraɗo jangtini ɗum ha laaɓi ni woni babiraɗo wimo aha to neɗɗo woni fof de ma arsumo won ɗon so tawi noon an ko ɗum jiɗɗa annene jiɗɗa ko wonde ɗo ñaama kedde sakataɓe hono ma ɓe so ñaami so keddi annene ñaama maha tawi jiɗɗa arsugue anne ko wona kedde jooɗo ɗo sagataɓe ɗanniɓe so gaddi so dañi so keddi anne ñaama hen tawi jiɗɗa wonde ñaamo kedde anne jooɗo gona ñaamo kedde ayi babiraɗo hokkimo kadi oɗo conseil o wakkiti sakkos makko o ɗanni ɗum noon tinɗen to wawde dillinde sababuji tinɗen wawde dillinde sababuji tinɗen wawde wadde économie
tinɗen e ƴewde waylude ganduɗa hon wonka men tinnoɗen e wawde waylude gonka men ƴeewno waylude gonka meɗen jogoɗen peeje ummoɗen tan e gandanɗa homaɗe ñantuli ummoɗen tan e ñantuli eɗen jogui hande bandiraɓe rewɓe ene mbaɗa tagui bandiraɓe rewɓe hande ɗe jogui ene mbaɗa tagui woni ndendina lewru foof ne piya ha ɗum mona fo addude ujunaje sappo walla fo ujunaje 5 ken sappo walla ken sappo e 5 saaha fof wooda tegguiɗo en jii walla hen pegue walla hen bandiraɓe rewɓe mbaɗa hen gueɗe payduɗe no fewi Allah ne seedi wolɓe jiiɗen nana maahi hen galleji mumen wolɓe jiiɗen wonde worɓe mumen nana maahi galleji ɗi gandanɗa homaɗa itta teggita itta kalis o totta joom galle mum wiya dama walla joom galle mum fuɗɗimade wiya dam jokkittir mango maɗa walla dam ballitoro mango maɗa en jii ɗum Allah ne seedi en jii ɗum en jii jomum mbimi teggita tagge muɗum wima kalis nani ɓaade gonɗa koye projet gonɗa koye maade gonɗa ko chantier nda kalis nani mbaɗa gandanɗa hoore maɗa e mango maɗa mahiren jokkitirma mo wallitoro en jii gandanɗa hoore maɗa walla hande galleji nana maaha wol tegguiɓe taggue men mantini mbaɗi cuuɗi dow keeɓa kalis ha heewa kono kadi en jii walla heeɓoɓe kalisaji ko fijirde mbaɗata hen cooda hen téléphone aji iPhone 17 iPhone 16 iPhone 17 jarawo 1 million jarawo 800 000 jarawo 400 000 keeɓa kalis coodi ha téléphone ngel gujjo ne wawi biftade ɗum téléphone ngel ma wawi majjude téléphone wawi foof tawa ka miskine Allah tawa aɗa jogui haaju ɓurɗo wonde important gandanɗa hoore maɗa e ɗum ɗo e haaju téléphone jogoɗa téléphone 800 000 esme tawa téléphone ala ko mbatta hen ko waɗi fayida sowona photoje sowona wadde photoje walla vidéo ji walla nadde TikTok en keɗima ñanden e yewtere musidɗo men Sar Abdoulaye Sarr e liɗo kanko yewtuno yewtere nde won bandiraɗo debbo goto wonde yummum yummiraɗo wona celluɗo eɓe goni hôpital eɓe bindana ordonnance ndeysan ɓe ciri dow ɓe cammi less ɓe donki dañde ordonnance o woodi koreji mabɓe goto ɓe noddi on wi nan ari hôpital Maro jimen ƴewde ordonnance o bandiraɗo debbo noddunoɗomo o tawini tami téléphone iPhone tawi kadi ko iPhone gandanɗa ma dernier cri ko woni cakkitiɗi yaltude ɗi en tami e jungo muɗum o wi an aɗa jogui téléphone joguiɗa o ne wawi safrude yumma ha sella walla ne wawi couvrude kam dendagal frais seeɗaji mum foof a wawa gandanɗa ma keeɓi ɗo caɗele a wawa yeyde téléphone o gam humtude haaji walla safrude jinnaɓe maɗa holko mbatta o téléphone miskinaki téléphone mo tamɗa o ana wona miskine Allah saabu sa yeeyimo joni hay sinno a yeeyanimo prix makko normal ko mbawɗa yeydemo foof kam ne wawi wadde dendagal cooda hen téléphone takkiniɗo mo mbawɗa jokkodirde e yimɓe mo mbawɗa noddidirde e yimɓe ko heddi ko cafata jinnaɗo maɗa donc yidde wiide yen tinno yen gandu wol gueɗe gonɗe ɓuuri wadde priorité neɗɗo yo andu ko woni priorité neɗɗo yo andu holko woni priorité neɗɗo yo andu holko woni priorité muɗum yo waw organiser gurdam muɗum neɗɗo yo wuur kadi doole mum to tolni neɗɗo yo wuur to doole mum pulaar ne heewi wiide neɗɗo yo fondu kosam mum e laccal mum yo fonde kosam mum sa yiiɗa siñirede ɓuuri bonde foof ko mbiya aɗa wuura gurdam tawa gurdam ma yettaki ɗon ka miskino Allah mbiya aɗa wuura gurdam patron ka tampowo tinnoɗen so neɗɗo woni miskino Allah wiide ne wuura gurdam patron sa renaka ka tampowo neɗɗo yo fondu kosam mum walla yo fondu laccal mum e kosam mum e laccal mum sa yiiɗa siñirede ɓuuri bonde pop neɗɗo wiyene wuura gurdam tawa gurdam ɗam yettaki ɗon hande noon enen ko ɗum heeɓi en a yiyat joni neɗɗo joni o fini ñalawma goto o wiya gandanɗa ko maɗa wayla gurdam ko daña fof buɓɓe ko daña fof ñaame noon tinɗen to wawde wadde économie to wawde gerde galleji ɗi galle noon gestion galle gerde galle ko juuɗe rewɓe goni tinno ɗe wona rewɓe mbawe wallude worɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa e gerde galleji ɗi gorko wawi ko finde dawde ne raddoya gorko finat ne yaaha ene raddoya ne ƴeewa ko ñaama
son mbi sakel maaro gasi ya addoya son mbi nebam gasi ƴeewan dañiri bidigel mum nebam son mbi sukar ala ƴeewana sodira hay soko 5 kilo sukar kono tinnuɗe so ari waɗe galle hoto wi kadi ne yaha ne jooɗo ɗon kadi ne reena ala hoto wi ne jooɗo ɗon ne reena ko an gonɗo e galle o ko an gérata ko an toppitto ko an toppitto no maaro ko nokkirte ko an toppitto nebam ɗam waɗirte ko an toppirte gandanɗa hoore maɗa holno ɗum indi kala nde gorko watti wiide ne yurno ko galle ne duka ko defa ko ɓurti on mbaɗi pagay on bonni ɗum ɗo joni yimɓe sobraji walla wonɓe galle mbiye baba kittuɗo an yummiraɗo an gonɗo e galle gonɗo responsable gestion galle o ko an foti toppitade ɗum baba kay foti gandanɗa homa so wiyama gasi adduya ƴeewoya on kay hoto wi kadi ne wona gandanɗa hoore maɗa gardien ne reena ala kono rewɓe wonɓe galleji ko onon ndenata ko onon gérata gonde sukaɓe ko onon jangguinta sukaɓe holno foti defirede onon jangguinta sukaɓe holko foti ɓetede ko onon jangguinta sukaɓe so Allah sa fini subaka jaltina holko foti sagginede balla joomumen balla ɗumen ɓedde mba sukaɓe mbasa ɗaccidede tan e ganduɗa waɗe e gueɗe mumen mbaɗa ko beela yimɓe ñaama ha kaara ɓe kaɗa ko ñamde kono yo kadi bonnude defi hande gandanɗa hoore maɗa heddima ha wayno leydi kadi ko ɓuuri hewde ko heddoto wonani rakke miskineɓe wala keɗo wadde puɓelaji ƴeewe yoga e galleji wiyeteɓe galleji patrongeɓe seeɗa ne pinda foof sa ƴeewi puɓel men tawa gandanɗa maɗa hirade men feccere hirade duufe puɓel ete ko ñande foof tawa wol balɗo mo hirtaki wol balɗo mo hirtaki kanko hirani makko feccere hen omo waɗe puɓel mburu so sodama feccere ñaame feccere heddo weddoye puɓel bottadi c'est la même chose ɗum noon ko an ƴewata an debbo galle ko an ƴewata gandanɗa hoore maɗa hanki en mbaɗi gandanɗa waɗa kiloji ɗiɗi heddima hande mbaɗen kilo e libar ƴeewen so heddima janggo mbaɗen kilo tesko ɗen noon eɗen gandi wol ñalɗi taw ko ñalɗi ɗi yimɓe ñalla keɓata ñalloɓe ko wayno aljuma en ko wayno alede en wikkidaji en ɗum eɗen gandi eɗen daña saaha fof saaha ƴeewen wadde gandanɗa hoore maɗa ɓeydude junggo min tinɗen no feewi to banggue wawde toppitade gestion gurdamji meɗen toppiɗen no feewi wawde wallodirde e gerde galleji ɗi wawde wallodirde e gandanɗa homaɗa e gerde ration ngaji e gerde ko ñamete ko yarta e galleji men gande hande gurdam ne satti gande hande gurdam ne satti gurdam ne satti hande ɓuuri tidde aduna foof ko dañde debbo pamanoma debbo ballowoma ko dañɗa ko gadduɗa foof ballomo gerde e galle ko ɗum hande ɓuuri tidde noon tinnuɗe bandiraɓe rewɓe balle worɓe ɓe gerde ko dañe ko addete ko tinnuɗe rewɓe hoto pawe worɓe mon ko mbawa hoto pawe worɓe ko mbawa jurmodire ballodire jurum noon mbaɗi mbimi jurum ko banggue ɗiɗi foof wonata an gorko ne tinno so joom suudu ma yurmimama anne yurmo ɗum to joom suudu ma yurmimama tinno annene yurmo ɗum hoto wi gandanɗa hoore ma yurmimama tan janggo e jaam sa fentima aɗa gata fiɗeni muɗum wayno leydi heewi hande galleji worɓe tawde gandanɗa hoorema ne metti nde rewɓe ne jurmoɓe ne ballodira e mabɓe ha janggo e jaam gandanɗa jomum fiɗɗito janggo e jaam woodi jomum ko dañi addanama yeeso wonko wayno leydi ɗum waɗi hande rewɓe hewɓe jiiya ɗin kawuji mbiyen jogo kulhuli yurmade worɓe ɗi yurmo gorko aɗa saaha aɗa fifta ko fibnoɗa aɗa watta e walluɓe ration saaha so wima ala aɗa ɗumnina ɗum noon tinɗen to banggue wallodirde to banggue yurmodirde mbimi jurum foti wade kono guille ni ko banggueji ɗiɗi foof foti wonde buuɗal yurmede so feeri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo buuɗal yurmede ko fate carika e sowtol musidɗo moon seydi moon Haali Abou Ba yo jaam Allah ñallan en